Don cono hay goto ala ɗo meeɗa non non banni jottimi do la asali kam mawɗum ni jam tan ke ana wele haqqille de ayde bisimilla mawɗum ke bisimilla ba jooɗo yetto hande kam dañi koɗo mawɗo hande kam ko ɗo gottoɗa inchallah jooɗo mi ara inchallah jooɗo mi ƴeewa barmo hande neɗɗo dañi ko tay binte neɗɗo moƴƴo noon Assalamu alaikum. maaleykum salam Subhanallah. Kon yaari yahdeten ko mbatta ɗo ko an gay potmi wiide ko mbatta ɗo hoko mbatta ɗo min ko bosaɗo walla amadou ko mbatta ɗo amadou noon la ilaha illallah ha ande ka dewde sikla mo ar gay koye erreur jahata wat ses amadou an wona neɗɗo ha an gara galle mi adda sikla mo wonmama présenté ndeway mum ar gay Amadou ar gay usuf ferema wusani haadu ses koye erreur mi jahata haalani mi haalani anda kalta ko an mi wonma présenté sikla mala ko mbatta sona rewde mum aɗa wonde mum bo ar gay onon worɓe joni gona yimɓe onon on gona yimɓe sabu sa woni ɗo neɗɗo mi wattama présenté sikilam garaɗo wonde bo ses o wona sehil ma anono miijo amadou mbimi mi waɗani mum mi daƴƴani mbimi ma dañi bone wat ses sohlani mi sohlani anono bala ebo do ferere ferere ko ɗum woni bitta sona oɗo worɓe joni moƴƴani ndekete an gara galle mi présenté ma oɗo ndeke ko dewɗo e ma ara pour wondude e ma ebo war ses oɗo bala ɗum moƴƴi joni dogdu dow terrasse dogata so gasi tan a darato mbimaɓe hay dogdu dara oto yo wat fere an wona neɗɗo ndekete an cikkannom ka neɗɗo ndekete an hakkille woni ka ala an sa joguiɗom hakkille mom présenté mo sikilam gara joɗɗa ɗo wonde an wonimo ala mo finani mo famani kono ƴeew sa ɓaƴama fam oto so dogi sa 80 sa are dowɗani yaɓɓo fere mi yaɓɓani ma yaɓ mi yaɓɓata e ma rugi yaɓ rugi winta accami haalde e oɗo artir haqqille ma seeɗa ala wota anda oɗo ko joom gallam joom ala woto feren kay ɓen volume ma wullu kay aɗa yaha e erreur aɗa haalde beñ mo gasata longel ɓumgel ɓuƴu ɓuƴu min de mi naji woto wonmo noon saabu ñanden nden tawmomi galle ma nde sa yi mi wawa haalde goho ka sehilam a noddi kam e intimité mbaɗu ni mi wawa bonnandemo ɗum quelle erreur ɗum waɗi teeymi mi haalani haydara kono oɗo kay kañum resimi an noon mi felatama saabu gandudirɗen koye whatsapp e wulla tan a andano oɗo ko joom gallam ɗum waɗi goppirmi noon tan aduna wona haydara debbo mo songaki fof ɓuuri hamnade yibbinta binta an a ari a tawi joom galle ma gallam kalna kam binta kono sa acci kam kay mi continue mi wonde mum wonde ga andi famani moƴƴani kono guila jiiɗa réaction am galle ma ni no kofortomi mbeɗa ɓiñma paama wonna finani noon ɓe mbima mi feren darto ɓuƴu ɓuƴu ande woppu ko mbatta ko binde ɓe goddita min mbaɗa andi o so andino min ka joom gallam o metta yaltidde e ma Min saabu mbaɗa jaltidani. andi capacité makko no way min jaltidani kono o anda erreur o tan anda a juumi o juumi kono aduna wona haydara gorko noon woto bonno hakkude meɗen de yibbinta gorko woto bonno hakkude men no nanguirnoɗa kam hanke heccankine hande ɓuurmi nangudema saabu ka miñam an kam sinno galas kam wonta ndiyam ɓolam console kam nattat ɗo kono gacce mbaɗannoɗe natti faw guin yibbinta Sori ñaltoya. mi hanti mi nattata wawde ñallude koɓe ñaltoya i ñallu bisimilla ma ñallu ha gotteden ala accitami ñaltoya ɗum kay waɗa haade annene ñallude sehilam accitami ñaltoya ha gongol a ñallata annene jooɗo kay rugi o yam feede muwa kay wona hay gongol feede muwa kay binta woppu tan mi yaha woppu tan mi yaha ha gongol a jotta ko tan ha yimɓe gotto yo allah faam nokon ma o jakas on yooɗi noon ko ni no gardoɗa woni ko fewani i ɓuƴu ɓuƴu annene aduna wona ni a wonti ko songaki o guila ari tan ɓaajmi ɗum kay fonno famde i kono annene kay wona ni ala kono fof waɗante hedde seeɗata songam o monto mi joni hersi mi wuuro min mi wima mi jagganani mi ɓari hen guila nde ɗum ɗo wirta lawtade gongol ɓuƴu ɓuƴu wonta wattude ɗum somi yalti hen wattata kay eri
wallahi garda e aduna hande ko worɓe ɓe ni tan bonnirta hakkude debbo e gorko kala jiiɗo ɗum ko mbanmi ko kam wonta wat Wonta. wonta